Ousmane Hamady Diop ko woni kayedi wallahi do woni sa askina min kayedi holko biyata do woni kaydi me joro sare biro ma lattude lawol tandaji garaga e taga lemtu tulde wonti lode goro sange wonti balanka ma el jeri ilanno ko wendo ko bebanno ko jambabo goro sange woni tantaji woni tulde do no wadi do ko tufde nando tumde jobbe tumde cero naabe tumde gaybe tumde waali tumde sambo jinde tumde jaajaab tumde jaybe e do won tumde kayedi do ne kadi no way fof Mardor kume alhamdulillah rabbil alamin nati kay dimbe joro do ko frontière hakkunde Mauritanie e Sénégal e no way fof e gorelu marli nani do ni biata mole walo e do ni den fay tumde gaybe e fay tumde wali e hande ko nyalama weltaari Mardor kume e ko gendi yanke min beltina fewi a ari do en e min gandi do gonda do ne kadi ko gendi yankagal man tiid e seydi kume Ousmane mbele wonde nalanke wona fuuranke wona kadi fuuranke gawo mbele ni wiibe jamanu hande gonado min dey wonnon neddo ko tawruda tane tawru tanum jaate tawri jaatum an saari ko hen nangata minen no wayno hayso ko jinnaabe gummi ko hedde Mali ngare kayse tan ko laade gadde dumen do e ko bange ga ko min bosankobe to bange jinnaabe to non yummirabe min jetti cubalako ngu e dum non ko non way ko gotum subalbe furnaange subalbe hirnaange e min non do gonmi do awone welimi tan Mardor kume a tawi kam do non tawda ko be fewna sakiraaji be wona maayo kadi ndungu ari min so ndungu ari kala do gonnomi ertat maayo ngo kadi furdi e Mardor kume Morsiki bandirabe nani ko kalda ko Ousmane elle a wayri yede dingirangal to hedde gure tapmaaji to ko wayno Dakar en Saint-Louis en ko waynon e wodo saha e defi joñade mbele ka jiddo woppuri nalankagal walla ala ka baddo ngarale ko yimbe biyata ko salina jama en bawdi wallahi e dum ne ko biida ko on hen parce que hana wayna kayni halaka e nalankagal ngal mo woppani sabu do hande Fouta mbede fija hen no fewi mbede gure de rew Mauritanie Sénégal fo mbede min ko buri wawten fijje ala e be cohlimi ha don way hadde kono burmi yidde wonde tan koy bangi Fouta do mbede sohli wonde do no fewi kan non mbede yidi maayo kala do bawmi wonde kam do jobel way wonde fosi maayo go wadi ndem tan merta awo kam ala burnimi dum Mardor kume dum non jokken programme seydi kume e jam wale mon jam wete mon no baddon do woni en ngadi tumde gaybe wona do tumde gaybe wuro Samuel Gay legal men e suka Ousmane arbay hoccende mi guitare o sedda e jommi de heddana ma dande sedda bismillah bandirabe kedi sayge minani sayge biranam me nanayolo sayge hamme biramodi minandi dalilu sayge taski amme nanayolo jabe biranam me nanayolo sayge sayoli mamiyolo dadoram Mardor kume hade en jettima tumde gaybe de laade de dangata e sabe beddo maayo ngo ayi do weddete daneydi wasata gaani tawen do lingu e pilma dum do won tumde gaybe e assalamu alaikum no baddon selli no baddon tampere no baddon golle alhamdulillah min ngare tendado galle gaybe do kalde ton do koy biyetedo boygu e hono gonduda don Mama Lamine Gayen Alsan Jaen sukabe fof nando Oumar Banga en wala yimbe be fof nando jodi galle gaybe do silay ba en kambe fof ben do e donc non hande ko interview do e mayo e kadi ko be kadi ko yimbe men journaliste wonbe Sénégal Mardor kume eden jetta Allah eden jetta Ousmane men gondo Ousmane Hamady nam holno koddigal ma way hakkunde ma e bandirabe ka heedinaade en tant que nalanke jibinaado e wuro mawne wuro hono koddigal ma e bandirabe ka heedinaade aba be ngettini mi gedal surtout ma do gonmi do kadi mbede wadde mabbe aadi kala julde taske hande duubi sappo e tati walla sappo e nayi hitande foko min fijantabe sukabe kayennaabe de teddini mi tawde ko Allah kadi mi haaldani sabu be kedi kam ala kaldum kadi sibo Allah kadi aduna fof no andi koddigal amen bonani e mbede welti kadi mbede nyaagonobe Allah moƴƴere debbo e gorko mawdo cugulel fof mbede yetta Allah e ngalal mbede yetta dum
min Ousmane Hamady Diop. Ousmane nalankagal nde jarata e duuɓi sappo joyi walla duuɓi nogas nangam e duuɓi jarata ɗo beele ne waɗi différence ne waɗi différence holko woni différence o différence o min to on banggue hankkadi ko nguru ɓandu ndu kono dande nde wahlaki nguru ngu noon hankkadi a heeɓi duuɓi hannde ko noon a capanɗe jeegom ko mawɗum won ko daña e donc noon alhamdoulillahi alah sago nguru ɓandu ndu change kono min alhamdoulillahi alah rokkimi dande nde kono wano tan mbeɗa sikki ko noon mayran eyyi mbeɗe ko noon Allah jogui Oumar Doro Koumi. Ousmane a wayri yiyede e marché international walla e marché national ko wayno o cassette no yimɓe kewi wadde ni e holko woni probléme o a nattu dañde inspiration walla nattu dañde moyen exactement sa haalanno bandiraɓe holko woni caɗele ɗe holko mbiyata bandiraɓe min ɗo joni Oumar Doro Koumi ina wayno alhamdoulillahi rabbil alamin Allah mbeɗe morceau ji kesi ɗum tan jogui no mbaɗɗon ha yowmon e ko yiɗɓam gonɗo ay ko mbaɗɗon tan feere ndeysan mi weltima ɓe ko yimɓam goli ɗo min beltima koye interview gonɗen ɗo henne tumde kay ɗo woni tumde mawde nde appallo ka an ɗo woni tumde mawde nde sukaɓam goni ɗo kowri hen sukaɓe hewɓe nanɗo mi wawa tan ha limtandema ni abdou ibiso helen tous fof nanɗo ndeysan sayge biranam me nanayolo jabe d'accord bari nan ɗon ewa mi salminimo mi yettima tela bureau ji ɗi fof bureau police bureau douane mi weltima no fewi aywa on jarama mbaynigu jam yaay mbaynigu jam seeɗa belɗo mbaynigu jam jamani yo Oumar Doro mbaynigu jam Oumar Doro Koumi jamani yo Ousmane Hamady Diop waynima mon mbaynigu jam mbaynigu jam yaay mbaynigu jam Oumar Doro Koumi jamano jamanu kele Oumar Doro Koumi en naati legal tulde ɗo wonɗo ko tumde jajaɓe tumde jayɓe e tumde jeeyɓe e tumde Samba Julde tuude ɗe ko ni poti e tumde Hamad Tekki tuude ɗe fof nanɗo gubbi ɗi e ɗen ɗo gubbol Samba Julde gubbol jayɓe e gubbol Hamad Tekki e gubbol jajaɓe e gubbol Abou Ndiaye en ɗum noon nanɗo alhamdoulillahi rabbil alamin en gari ɗo e tulde ɗo woni bundi kaydi ko ɗo ko aadi biladi noon mi ari ɗo alay sago mi yetto ɗo woni tulde Oumar Doro Koumi eyyi oɗo morceau mbaynigu mbaɗanmami noon ko pour nde so Allah jaaɓi ɗo goppoymi nalankagal fof kadi ko hen wona hankkadi duuɓi ɗi fof inana gara alay sago Oumar Doro Koumi waɗanma ɗum Ousmane a wayri yiyede marché national walla international ko inspiration gassi walla probléme moyen min mbeɗa heewi morceau ji kesi ñande fof mbeɗa yaltina kono noon no mbiɗa ni moyen ne manque et puis kadi joni hankkadi cassette sa waɗi ɗum a yaltini ko wayno ɗuma yahata hay goto sotta ɗum waɗi noon waɗo production ɓe fof hankkadi ne kuuli wadde ɗum so wona an daña kalis ma tan mbaɗa morceau el singon morceau ji mbaɗa ɗum ne yalta yimɓe ne keeɗo kono ko heddi to banggue production hankkadi yahata guila tan hankkadi carte ɗe gaari portable uji ɗi jooli minen nalankoɓe hankkadi ko wayno amen komin mbaɗi yahata hay nokku sa jogui moyen noon mbaɗa hay sa dañata hen haydara kam wiye kaari yaltini ɓe mbaɗa ɗum single aji mabɓe ɓe jeeya ɗum morceau el fof capan joyyi walla capan nogas sefa kamɓe joom ordinateur uji en ɓe eyyi ɗum woni e oɗo saaha won single ma goto kesso bandiraɓe ne keeɗo ɗum beele mbiɗen mbawi yakorade e ɗo e saaha dabɓo ma waɗ album walla ko oɗon single tan aɗa yima Mouhamadou Rasulullah bandiraɓe heɓe ne mbaɗi apprécié on single o woni morceau Mouhamadou
Mahamadou ya Rasulullah min jabitine ma Muhammadu ya Rasulullah min jabitine ma Jatanula do men Muhammadu ya Rasulullah min jabitine ma Muhammadu buri aduna ono di dorino Muhammadu buri aduna ono di dorino dine Muhammadu buri aduna ono di dorino Muhammadu buri aduna ono di dorino dine Umar Dor ko me woni morso nelaado keso Umar Dor wadi fayde dey o hakkuno ma e gonnen do hakkuno musanne Sénégal fi Ousmane hande a wi min nalankagal ko gonga dandeni heddi kono nguru o waylima soko tawino wonko ciftorta e nalankagal ma e carrière ma ko badda ko buri hen ko weldema e nalankagal ko holdum wonata ko ciftorta siboniruji di ganduda sa jodi ma micci mudum adiya ha defa weñade walla wirnade ko dum wonata medi gorom monta bedima morso ni wiye gidilam ndeysaan bede ummi dondu bede fayi onta mbe sikki mbeɗe yara hedde 18 ans walla 20 ans nde puɗɗotomi nalankagal mbeɗe fiya hoddu ndenta Oumar Doro komi mbeɗe ummi dondunaɓe ne dusimi mbeɗe fayi jowol min gari hamin paandi min taccat channel bil basi ɗo dondunaɓe ne duusi jowol naɓe ne piye ndiyam ne jaɓɓo mbi joɓe on ta mbiyatami gorgolle kange ndeysan Zidor walla di Zidor ka kola di delle gazelle di Zidor gorgolle kange di Mouri Hamady ndeysan on ta Oumar Doro komi helam oɗon morso so ha joni ne weli men nalankagal guiɗelam ndeysan imin dande min nana e on mozo ndeysan